daninoɓe atri majunoɓe Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni endam. One combino dami, one combino dami, hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulir take, oh mi sere take. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh. Ada urang-urang musdam dergale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Abdourahmane, ama yemir balu? Jew anti hore jew. Jew wiade ma ya jodo to re ngoppuda dum no misère dum. Ke an ala ndi mi watta dum non. Aduga en. Ko men de jew wopre jew. Jew dum minul manu waw. Live ujida minul manu waw jew. Accira mi fel an judi maade dum minna. En judi maade no bay mi da judi maade dum minna. Jew dum do. Ar way gañade. Han min fena dum. Hande kaccay. Bottay. Hiran. Min defal dum. Ala hanni. Min wi ma non. Anum ko pompiter. A pompiter uji maadi bura famdu dum do en. Dum tagi anda hedara. Ha? Wadanda pompiter bu dum fam. Urma saf. Ala hanni. Way jew. Joni andi ko jinni. Bar ko ay yeltinan no kam weekend fof. O weekend min yeltinan ma. Ajala. Jew. Wuri jid an ka ko de. Ko mi kaw baddo nande kay adandi no wawi yeltinde gorkum modi adandi mi jinnabam no gon mi cukalel ala fo andurama mi notano kam baddo fayde junno an weekend o kam jimmi ko jaltat min tan e ma hay goro wasa wadde men déranger jeem halama non de jinnama ko nanditeji gonno kono an ka koko mo anda do dagar hay dara yow juudi ma de mi hida dum ay judam de hay dara adu annene mi ñagi mo ala accu jew toñ wop rek ko junno ni non jew wala manen sa wala jew waaw wallahi waaw comme jiw nodam mais jew hande ko mi tampude mi talani batta ko jew wala don sa wala mi jewno mara yewnani mi jeeruma ha ala futi kon wala mi sermi fuddo ar nak mi waaw wallahi junno jew ha tolum ko baggade ma ko mi jewnunodo ma an kay a yawti don yo kay yewdi kay mi wurma yewdi min min andi ko mi cukule so mi yandi ma tan mi yewe jew cikkata ka lirel anatti on lirel de jew moji jew on surprise bello pour mi halande surprise au surprise ko woni jew surprise jew home surprise kalda mi teggiti 10 millions wata ndarani compte ma non jew hande min talani hay narde compte gilla subak ko liggi hingol min do billahi mi wanni mo dum virement ayani jewani Abdourahmane min ko an tottanno kam mbeɗe nattoya somi teggiti noon ko laawol mi tottuma liggorɗa sabu min haydara mankirani me galle he kontam naɗa waɗi kalis galle o kam haalaka mbeɗe ñaama mbeɗe yara mbeɗe ɓorno cumci moƴƴi aɗa fawi kam e condition ji baɗɗi fayida jonno kay somi teggiti ko an pot mi wallude an woni joom gallam
mais jeew haɗen haaso andi ɗum mbiɗa anndi ko min jeyi jawdam woni jawdi ma eyi ɗum ko gonga kono mi haalanma jeew si rewɓe fof mbaɗa no mbaɗa ni min hay gorko goto tampata est ce que aɗa ɗum anndi mbiɗa anndi yew waɗi wetteɓe nattuji heɓe natta ñande fof ɓe teggiti ɓe ndewanma ko to ɓe taratoma a yiyataɓe min e ma ko jawdam woni jawdi ma woni jawdam gonga ko kalɗa ko gonga no woodi kono min e ma ɗum mais jeew nam hay min komi jogino surprise surprise annen eyyi ma taw kay a iditimomi tan kala surprise ma par ce que min jogui congé 15 jours te congé o jinmi ko min e ma jaaden Maroc pofɗen toon 15 jours kadi ƴeew to haalan hay gonde mi haalanta hay goto ay min eyyi elle gonnoɗa koye hakkillam e ko miijimi ko ɗum miijiɗa no mbawimi yidde yaade Maroc ni Allah rakuma kandale aduna chikuda adawawi hundi foyo aduna dunia adawada kowelma mije jango woni ko noddirtami ko gullirtami ko mbirtami Amadou ko woni onon min ɓooyiɗo régle probléme uji mon kala mon dañ probléme ara wiya waɗnam joni min mi wonda probléme ala ko batto ko wona woppiddemi hen ha onon dawari bonɗi anama debbo jarinima ɗum foof aha Sofia jarini kam ko ɓori ɗum Sofia jarini kam muri ƴeew Sofia mo jetta oɗo galle ha jarini kam yaade halladde mi taw mbaroden ɗani a faami mi waccu canal mi wulna ngal ha ngal woccoy mi debogal en nder mbarode hani sara Sofia jarni kam ɗum Sofia, je sais pas pourtant. Tout le temps, c'est moi qui souffre, quoi. Mais dans une situation où on a une Fatima, ana dan salit de. Hein? Ani salan. Kugon kalman. Sofia, junyon tabiyam ruti de jomenar. Jog gol kam hangam. Yemin to pay ilo natu foko fawate doam ko. Ko mbali mal am foko no fof. Putam yeyna neddo ko boniri. Mais sakka mi juulo. Ñallam ko ñaagade Allah yo wat jame aduna e fof. Mais pourquoi ko min tan dañal problème à chaque instant? Fatima njimi ko tubana Allah. Eyi. Ko kalda do en ko fawandum hay nokku. Kala ko fawma am andi ada hattandum. Ha? Njimi ko ngartira hakkille ma de. Ngitta hakkille ma wiide Allah ko fawma dum parce que yidama walla ko tampinam. Njimi kadi aussi ko mbada face e probléme aji ma. Dum non tagar ngona forte. Ha? Tagar rukkudem hakkille no mbawda avancer. Kadi Fatima an min mata jiwane yam. Min hol musibe mum wurande odo galle. Hol metti mum wurani adunam. Te min ko an won jiwtididam. Ñen fof ko an yewtan no kam ada wajo kam ada artir hakkille ma. Te ngal don muñal rokki kam hande wonde neddo mo ngon mo. Ha? Dim ko ngartira hakkille ma de. Tuwani yalla. Wallahi tuwani yalla. Mais ni musi trop, mi tampi trop. Yow ñaaki aɗon ñaaki wonata koye lekki ha e ñooƴi ƴettadi kiloji tati ñuuƴi kiloji nayyi ñaaki waɗ nder cayam heɗi kam gata ni waɗ ayi ni Sofia jarnima ɗum eyi jarni kam ko ɓuri ɗum Sofia jarni kam ƴeew wona yonani Sofia jarni kam tabal de mbimami tabal mbaɗngal pontoje ngal waɗi laystaji ngal waɗi meselle mi wiya hen pa mi jooɗo ɓe joo haaɗi pafta mi sikki kalal mami ko laaɓima de ha laaɓima ha onon dawat dasɗi wa yew on jalani hay dar fuɗa das Amadou kam ko heɓi ɗum Fatima change kaɗon haala min mbeɗa andi aɗa wawi encaisse ɗon probléme aji jimi ko gaccen kaɗon haala min hanki jamma won kawam goto noddi kam eyi
wi kam ko jiɗɗo rokkude kam ɓiyiko te ɗum ɗon jimmi ko mbajoɗa kam hen kalnan kam holno mbaɗan par ce que déjà nan uddi hakkillam mais ko gonɗon famille escalande mo aɗa yiɗimo neɗɗo nawa naata dewgal goto sa felti a yalti dewgal goto sa naata goto yata ko to mayata mais yata waɗa andi hoɗon kanko Fatima min mi anda on et puis min jimmi ko mbaɗa kam conseillé ɗum tagi affaire no uddi hooram nde hen en tout cas sa naata nde naata tan ko siidi ko ganduɗa e ko jiɗɗa wona yiya toon kadi lebto kadi oɗon wiide kadi on muusi tan falmi yawto tan en moƴƴi Fatima kuɗaade Allah jas aha joɗotano joni o yo ƴeew goto ƴeew Sofia kawma haalani goto kawma yiɗi ko waɗa wonata wat ɗum nalta hoorema nde yaltin ɗum hoorema Allah he wota ɗum nanno hoore mum de tu peux faire doucement ya quand même men sa an kuɗaal jas kefrel ngel koyel kaɓa ngel haɗa haɗa lowto Sofia mbiman sa witi kawam fenat mi naatema mi fertiguide an ko gamma Amadou han hol audace mo joguiɗa wi kam ko ne fenat ko murtinma ana musma no musim kay o wat o kottat o ko haalal ko fenani ɓinde haram kawno yo yaltoma ha laaɓa tos koye ngo mayta an welma mettuma koye ngo mayta kawma joɗon haala keccemayi o kottat o wat wona gonga wayow kaw woni o yaccirta wa seside aɗa andi ko faɗa wa seside Sofia amagami tuere an ɓuuto yo dokko hande aɗa yalƴe tokama nani kala man ko an irresponsable o sa wonno gorko moƴƴo hande oɗo saaha debbo ma yaltirdam sa joɗat yo fenat yo dokko hande tan an murtuɗo woko gamma ƴeew kala ko welma wiyam wondona wulle tan merde amo ta que problème amo tu vas nous tuer de amo tu parles seulement il n'a qu'à laisser marier avec le gars là même il n'a qu'à laisser Amadou nous fatigue wallahi ina musma wona kawma fenas wona gonga o rokkatama goɗɗo ko haaside ko bonɗo o yiiɗa hakkude men te ƴeew ala ko wawi hen an noon kala ko belɗa wiyam kala ko belɗa haalam Sofia ay min mi meeɗama añ an ɓuuri ɗum andu ko kamɓe liggimi seyɗani naati hen bonni hakkude men Sofia yurmemi hay goto liggakima sa wonno gorko mo ponnoɗa wonde o a wonno responsable ma nanggu debbo ma taw hay goto ittanuma junggo ma mais ɗum ko an ittan ɗum hoore ma Sofia ƴeew min woni capitaine guille mami ma holno men wawi yiide mami ma jaggo ha tiiri kek welma mettuma koye ngo mayata kawma wawa hen hay hunde a faami o wawa hen hay hunde il faut mbaɗa beaucoup d' attention Sofia yurmemi Sofia on foti laabi cokkumema men dogo Sofia komi demo komi neɗɗo komi bande enen jiidi Sofia artira hakkille miijo mi jaɓi min tooñma mi jaɓi min juumi mi jaɓi min wanma ko boni yaafo wallahi mi woppatama Sofia billahi mi woppatama kala no mbaɗɗa mi woppatama an hol problème joguiɗa tawa minen min joɗɗade wulla toon ele ka an jibidi yimɓe a wade laisse tranquille Fatima merde an naafi guel famille iblis famille bonne ko hen jibinɗa an mawɗa tu penses que moi je peur de toi wona no gattade wulle de Sofia wullata mais mino sa wulle min wullama eyyi min wulli wala problème joguiɗa an Fatima an bukar minam resma an Fatima a fotani min gallam no bona naata hen an a foti kam jaggiran mais Sofia arta junggam mais wona ni poɗɗa wadde ɗum wona darde ma ka naafik ɓi naafik tan naafik koreji ma fof min tawi woni naafiki ko an liggin ɗum jungo ma kala ko Sofia waɗma hannde ko an waɗi ɗum noon ko an lebti Sofia tampindam so dañi goɗɗo ne yettinamo yo ya fo a laakara tawi yo yami ñam koreji tawi an bonɗo billahi mukka billahi so mukka yo yayo foftoɓe wayi yo yawmi foftoɓe wayi aɗa waɗi min Amadou a waɗi ɓe ɓuurno gonno dewo ɓuurno fu wonno neɗɗo ana wala barke fulani ma Fatima yaltsalo Poular Allah jas min wulli kamo boni ñaama koreji ma an suguño an famille iblis o an kuɗaɗo an jasɗo an Amadou hande ala ko heddini kam o tawi minen ko bowolto min joni min kala haala men ala ko heddini minen toon min noon sa renaki Fatima billahi ay nde ñanen memma lakara paɗa mi waɗetto galle he billahi wallahi ta Fatima renon Fatima yalto am Fatima wallahi ma kam accu gacca Sofia tout tranquille
ganda Sofia c'est mon amour c'est mon yidde ko ɗo woni on jaltata hen force weeli neɗɗo metti neɗɗo eyyi ala fof ko wiyan kam ƴettigam ala fof ko wiyan kam so yon wala ɗum noon ko bukare ɗaɗo so bukane wala nayi so feydimo susa wiide kam noon ɗum noon kadde makko jewda e makko ɗum est ce que anene ko mbimam ko hande kadi amadou kadi koye mon kadi rondi kadi hande mi haalalma noon bukari ala ɗo kono mi min ɗo est ce que anani hoɗo amadou woni kam mon nessa to joni mum kanko terene makko labtude nde d'accord joni eyyi d'accord o anda hoore makko wallahi mo wiyam suba mi voix regardez moi ça vilaine an kala kono woni an amadou jakkerma fulnade ñekkerma fayna waɗi toi gaccaɓe rewɓe mattakke kaddo amadou an neɗɗo jogoto ful joni si worɓe ndawi ñana rewɓe haɗa ɓe yetna haɗa lab haɗa huuɗa amadou an woni hombo abdourahmane musma eyyi min tawi abdourahmane ƴeew min tawi min woy tawi anna ñamma wara min lappat ha ma mbiya fiyam abdourahmane an merci waay abdourahmane an abdourahmane aɗa wawi joni wala wawi aɗa kim liggoma boy aɗa wawi joni wala wawi joni Poular jasɗo wallahi ɗum mawɗo wona so yimɓe ndewi keɓat haɗo wadde rewɓe ko ni wona wonani ɗum woni point fort mande wona guiƴimmaɓe a watta grama rek mbatta attaqué haɗɗum yeey doole abdourahmane no min tawi ƴeew hakkudami Sofia on gaccata an pourquoi abdourahmane fetse min kalata ko fof mi namnaki ɗum fetse ay ɗum mawi goy ma gonɗa e nde bondel gonɗa e ngal ɗemgal belgal min ɗum safanimi heɗomi noon anani heɗomi pourquoi jonggom haalanma jaɓa Sofia haalanma jaɓa ƴeew han min garama somi haalni ɗum nattaɗo pourquoi par ce que miɗem ayni min ɓurman ƴeew ɗon dottoɗa ko samburu men ƴeew min waɗat noon ndiyam ɗo e mi loota haalaɓe sa haala fi kam ñaam collège ma abdourahmane barke rasulullah ay tan hunade wara an kuɗat an jas an rawahan ɓaleeru an gor sa renakin abdourahmane min jeytat ɗo billahi sa renakin mam ñam abdourahmane min jeytat ala jom ala fulla ala fay abdourahmane an kuɗat jas ɗo abdourahmane min jeytat ɗon abdourahmane yo Allah halkumo halku koreji ma fof findiniɗaninoɓe atri majjunoɓe Ça va bien. Appelez. Mi fenoma kaccitade? non non wannam kafe seeɗa Kafe seeɗa kankama ko ɗum woni gonɗa? haydara ɓuri ɗum nani bonni koddigal bonni endam an ko noon tan mbiyata sona no jiimay mi jaɓata ɗum e aɗa ko jinmi haalindemo noon ay ngollo watano ñande ni de ngara tan mbiya aɗa heblo aɗa yaha ngollo sa ari ko jour ƴeftaten ganduɗa ñalawma fof ko enen ɗi tan gondata kadi ko heewi noon mboɗo paren ma wayatano wano ñande ni de ko moftanmami ko e ko jogormi waɗandemo ko e haalta ɗum mboɗo bonde ni e moƴƴi noon mbiɗa de e ala par migam aɗa migam ko parɗo ne fof kom parɗo koye matam min pour min tan wiyawaɗa de kam aɗa sen gondi ko an woni tappet min aɗa min gami wona tappet eyi d' accord eyi min jeeɓi min kam mi pari ko an tan heddi koye ma tan heddi de kadi weeɓaɗa de min kam aɗa min kam meeɗa weɓde yam eyi moƴƴi hande ni inchallah d' accord wona tappet aɗa ni ɓe sen gondi kam ko an wiyde tappet waɗani yeri mandi kitene ersini ñamde wona condi kamuɗe a waɗi komi sikkaɗo gili curodiren muñodiren koddigal welani
Ah, Série. Ça va bien. Abdourahmane ko ngundula ande yesama bon échange won mo dugduɗa walla holmo battuɗa Sophia. ɗo kala neɗɗo dañɗo probléme tan ko Amadou. Amadou tampani yimɓe nder galle. Si wona an wona jongama. Hande noon o dawre ko Fatima hande. Fatima wi ala ko wiyani ɗum. Ka sukña koreji ma ko sukñaɗi kon ala ko wiyani ɗum. Mais est ce que ɗum hene yoɗi? Hein? ko Amadou waɗatma e oɗo état an mani gorta Amadou oɗo yimɓe fof ko gacci ɗum a wawa accude ɗum han te sirma wona Fatima waddanno par ce que min o waddanno. Ah bon? eyyi ko min o haaldanno après mbeɗani Fatima naati hen Amadou accu gueɗe mum sa yiiɗi foftade min mi yiiɗa yirdume oɗo état anani jimi ko mbaɗa calme wu d' accord mi atnimam café jara ko astesaji mbaɗmi hen mi wawa expliquande mum ɗeɗo café ɗe gona gottumi café keddiɗe anande jomen jimi ko jara gartira hakkille mam mi yiiɗa mbadda he goto Amadou joni mbaɗɗa ko ar haɗo ñukkino nder suudam ha Amadou ay an min man galle ƴeew mi hirsam mi huttuma mi defma mi ñamma ha gasa min man galle bisimilla de Abdourahmane wona yi ko ɗum nde woni ko kalami ko somi haalino wi komi kaalo joni an somi oppimi omo jooɗi omo heɗoto ko kalta ko ñande wonde holko waɗa jongom ayo min haɗani jagui min Amadou eko rewre am min pourquoi pas Amadou mo lijjide gurdamam han mais haalalma ay ɗum ɗo ɗum gasat ha laaɓa tosa nder galle ɗo ɗum gasat nejo min Amadou koɗa tan ko wattin gati holto Amadou fayi ɗum ko Amadou waɗi ha Amadou foti yaade dar yo dama suur ka Abdourahmane heeɗo kam en ñukkido Amadou ne foti ɗum wadde Amadou en ñukkidade en ñukkido kay nejo min mi serte Amadou kono min mi añanimo min siɗu sagam Amadou wona neɗɗo wona responsable mais imagine to Amadou hotte ko humiliede aɗa woni gorko moɗo kelfa ɗan woni afo galle min Amadou ne fayi mette aduna wawi Amadou yettima ha toon kadi ina yaani ñukkido deme janen te mi haalnanima haydara ko jongomo duñimo Amadou ne foti jabde ɗum jongomo hola jongomo tawimo ɗon omo ñukkido duñimo nde suttonaade aɗa ga Amadou ala gacce de Abdourahmane aɗa ko jinmi haalnemo oɗo ko woni ko kanko opira ɗum a faami o wonta e galle mo waɗa ko wela mo ganƴo neɗɗo walla o fiiɗo neɗɗo a faami ɗum ko an foti lijjidde ɗum walla an so ɓooyi o watta ko waynudema ɗo e galle Amadou mo jogui nden feere de saɗa wawi gummanoɗo Amadou so wona ɗum bonat de bibani Amadou hangaka jinnaka Amadou kala ko waɗi kamte ɗum rewondere ɓolde Amadou yeeɗo yimɓe kono min mami jiɗɗum moƴƴi min jogonum ko waɗandema kaccirari ni non Sophia addi kafe Sophia addi kafe arbiye machallah ƴeede jiiɗa e kafe mo gandumi de machallah koni kay kono Abdourahmane est ce que aɗa watte hakkille Sophia omo yiɗmade jongom omo yiɗmade mo yiɗanima ko ɗum mi talani ɗum hannde est ce que anani mi talani ɗum hannde e moƴƴi
watte makko yitere galle ɓe ganduɗa chaque jour problème sa immima ɗum tan paye ɗum sa immima ɗum o paa ɗum hande ko Abdourahmane wi iwo Abdourahmane wiyere Abdourahmane dukurim andi ko mbiyanmami sabi Allah e nela ɗum gattira hakkille ma guitta ko mbatta e ɓerde ma ko tampintuma ko a faami worse tan Sofia an aɗa andi Amadou ko waɗata ko foof yidde makko e ma gas woni ko gasani ha Amadou koko seer ma kono o yondinake ma Sofia artir hakkille ma paama Amadou no feewi andi ko mbiyanma jongoma e Amadou hoto wiiɓe haydara fof oppo paa e leydi anani mi ñaaguima sabi Allah min Amadou jahni kam an pour noon réglude caɗele ma sa woni aɗa wadda e mum walla ɗum ne holko wiyan sa tawama holko mbiyeɗa ala gacce tan ala gacce tan ala caɗele artir hakkille ma nayi Không xỉn. Allô? Mais Anne, tu m'as gon bawɗa ɗum? Hein? Non, ɗum ala explication. An kalluɗen ko waɗani ɗum? Yew nomi haalama ay yimɓe soɓe liggido ɓe kaldat gonga an kam ɗum ɗo mbaɗa ko an ɓuuri andu wona gonga ɗum wona rawol an contrat ko e kalduɗen 500 000 ko wona kalduɗen gaɗa nana 250 000 pourquoi non ɗum fewani ala ɗum fewani entré ay yimɓe soɓe liggidire ɓe kaldat gonga est ce que a faami kono an ɗum ko mbaɗa ko ɗum wona wonde nede yaade non wona wonde nede yaade mbiɗa non ɗum woni komi sohlani explication ɗo mi sohlanima voilà Trois familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Famille, 1000 problèmes. Boni kotigal boni endam. Won kombino dami. Hey, won kombino dami. Mbida, mi naulirtake. Serie tampere gili ari tampere gili hoyni kam